o wi nalaaɗo wi abghadul ibadi ila llah man kana thawbahu khayran min amalihi la hawla wala quwwata illa billah. Abghadul ibadi ila llah, Allah ɓuri andi e jiyaɓe ɓe ɗo mum ɗo mum ko manno on gonɗo ga mo ganduɗa kana thawbahu comci makko ɗi khayran ɓuri moƴƴidi min amalihi e golle makko, comci makko ɗi ɓuri yodde e golle makko. Ɗum jiiɗa fof nana sitti waare ha juuti kaala ha timmi laafa ha heeɓi dow kuɗusal foti koɗo bone darla e cakkal kono noon koto yiide ko gollata ko. Ɗum jiiɗa fof nana mbiya comci ceerno wonɗo o ko ceerno mawɗo o kay ko ni o mbiyata ko gurel fulɓe waji goto meeɗi arde ni wiya mor jeeɗo to jaafoɗa noon ceerno aɗa jiide jeeɗo fulɓe ew tan voilà a faami yow waari tan a ngandi comci tan machallah no famirɗa ni enen sen jii comcol tan gasi enen ganda gandu sa ari aɗi pantalo e simis sa yiiɗi donɗa bagar nasi ɓe min gandama ni bamel bamel ew jonon ɓe gari tan on noon comci tan nan gandi fo tan Allah waɗi ko goski wonno ɓe juuɗe goski ɓe mbi ew comme seigne Modou mu ngi fi kay mi may ko rek ñoño seigne Modou mu ngi fi mi may ko rek mu jiiti niwɓe eyi ɓayde joni kam enen kam gadi fuɗɓe gena laaɓe ten en caɓorto seenni kono kam ɓayde ceerɗo mo moro nan ɗo yo ar kam ardu en tan ceerɗo ala ala gardude tan jiitele rek ceerɗo minen kay la hawla la goto minen min garduma no mbaɗa wonde ceerɗo timmuɗni min garduma o daari yeeso tan o huccite goski caggal o runkite sappol ngol oyi ɗum noon wadde guurne yo jullo goski guurne aɗa andi oɗo comci makko ɗi ɓuuri yodde diine makko wona golle makko ɗo diine kaalete comci ɗi ɓuuri yodde e diine o ha ɗum waɗata aɗa yiya nden suufihenkoɓe jaɓata wona gueɗe kamɓe ɓe pirnata koye mabɓe a yiyat jomum ɓornata koko yooɗi ɓornata koko ɗumnini ɓornata koko timmi ko comci nefnini kono hay ɗum de ay nde yiiya ha ɓooyi watti wiide kulɗo Allah foof ko ni wayata nden kala mo wayani mo hulani Allah ina harmi mum waddeno ɓe mbaɗata ko wayno hoore kamɓe ɓe pembata koye mabɓe kono ɗum wonnoon koɓe hulɓe Allah ɓe ngala haaju e ɗeɗo gueɗe ay watti andede hangen kala baaɗo ni hen ko kulɗo Allah jonon mo wayani ni foof ɗaccude hoore mum ina neeha no koye mabɓe ni daganaki ɗum woni noon ɗum ɗo holko tagno ɗumane ne dagino e mabɓe kam saabu ɗum andirama ko mande mabɓe ɓayde andirama ko mande mabɓe tan kala baɗɗo ɗum te jeeya kay ɗum a hulani Allah sa waɗi ɗum ɗo hen ina taga yimɓeɓe rentoradema sababude ɗum ina taga yimɓeɓe tumdema ko ala e ma harmema an waɗte ɗum famal fama paame noon hay waare so tawi waare nde woni alamatul ulama e mande anduɗe ɗum waɗi sa yeehi ɗo hen Iran en wonani importe qui waɗat toon waare sa jaggama aɗa waare kay ko ihtibar mbaɗatɗa sa na kamɓe ɓi waare mabɓe komɓe waare toon ciƴenkoɓe ɓeeɗo nde jobbatta waare walla wone laafaji ɗi baɗo ɗum ɗo fof taw kamɓe laafaji ɗi ko diplôme ji on jogui garaɗ ɗan ɗo tolnoɗa e gandal mbaɗa kaaɗo laaf ɓalewo walla mbaɗa kaala walla mbaɗa ni hen kono enen ga hen a yiyatɗo minen ɗo min stil bayñasani yoɗimi tan gara cooɗa kaala ma bedirɗa caggal walla laafa ko kalis jarata bedirɗa hen tan jogaɗa kurus ma ewa kala kalɗo e ma rewani sewi rewani rewe indema ko mettina pour qua wiyanim ceerno tan walla ñande garaɗa mbiɗa e joɗore ko a rokkaka sesi foof mettina e an kadi nanɗon tan yeehi kono to toon ɗe kecce ngala toon de toon gay waare a ittata to waare a ittata meme leydi ɗe jeguiranɗo e tolnotoɗa neeha waare ha juuɗe mbami kamɓene koye ɗiɗo qa'idaji ɗe hedde seeñƴeɓe pooto saabu andirama joomen tan ko andu amma ɗum ala en paltota ko gujjoyi kulɗo Allah mo hulani Allah fo ha ɗum waɗɗo joni jiya neɗɗo waare mawde ne hersini ga e diine neɗɗo yaha jogowo neeha waare oto hersi yimɓe yo hersi waare nde kam tawa joomum no wujja walla tawa joomum no zina walla tawa joomum no fena ha walla tawa joomum no loko puusu jimɓe daara ko woni hen ceene gati waari muɗum aɗan ɗum no hulɓini ha ɓurti wadde o femmana waare nde so fembino waare nde jiiɗo fof ma rento ɗeɗo bahe ɓolta mo rentaki ɗumen fof de ɓe eyyi tan a yimɓe fof ndenta ɗum kono so wonti joomum ne neeha waare nde firti kono homtiri yimɓe eto banggue oɗon banggue mbami jafoɗen ndemi junnim seeɗa kono dañen pas tan a faami abghadul ibadi ila llah ko man kana thawbahu mo ganduɗa comci muɗum khayran ɓuuri yodde min amal ihe ugolli mum antakuna thiyabu nde comci makko ɗi gonata thiyabul anbiyaye comci annabaɓe comci waliyaɓe comci sahabaɓe comci serame ɗo moƴƴuɓe hulɓe Allah cifortononi comci makko ɗi mbaya noon kono wa amaluhu amalul jabbarin taw golle ɗe o gollata ɗe ko golle bandiji la hawla wala quwwata a faami rawahu daylami an aichata.